Ɗum o yewtira hannde e makko seeɗa. O qissa mo o jogori haalde ko mawno mooya. O qissa kam waɗɗaani. Wiyetee ko Amadou Koli. Ceerno Hamidou waɗi min musidɓe, yo min nanngondir. Min ngondi e ɗum caggal wirnaade mo. Kanko Amadou o tawi Dakar. Omo addi caggal makko. O yeehi o gasni. O wi kam min noon njiɗmi ngol ko mballaami. Mbiɗo yiɗi Ceerno Saydou Nour. Taw wonaa arde e nder yimɓe tan. O wi Allah suuɗo mi yaha. Njiɗmi ko yiide mo. Mi jooɗo ɗo e makko. Tawa ne heewi. O wi min ɗum kam nganndumi heen min ko sahaa gooto wonata. Nde wonnoo so finaama, haa naange muta, haa jennga, tagoore Allah nde arata, miskineeɓe aranooɓe, e duñuhuɓe addooɓe, ɗo jooɗi ɗo, o bannge ñaamo, kala gaddo huunde, toon rewata, salmin totta mo e ñaamo heen, o duwo, o seyno heen, o totta keedɗo makko, ɓeen ummo. Waɗdaaki e fof, fodde ko tawa kanko. No heewno e famille fof, sabu tumen wotan, o wiya Allah suuɗen, o watta ɗen wotan, o totta oɗo, ɓeen ummo. Haa naange muta, so jenngi, so anndaani, laamɗo fof, mo nanta aduna, so a paayarde gacce famille jamma, taw kawron ɗoon. Laamɗo men mbiyen on kam haaltaani. Senghor, on ko ɓinngel makko wonnoo. Senghor ara o yalta galle mum. Ngel, daw ngel, ummu ɗoon. O Senghor jala. O weeru. So kono min moɗo, ko an. Min ɗum galle baaba. An Bamba Dia galle o. Min wona jalde. Ɗum o ɓurdi. Min e Amadou musidɗo makko. Min ɓe mbaala wi ceerno am. Ko subaka juulaama. Hakkunde ɗon naange foti. Ɗon ne yeewa seeɗa. Nde wonnoo galle Saydou Nour. Ɓe mbaɗi ɓe ko subaka. Ɗo pingal kiɗɗiɗi. Ɗon ma fof juula. Ɗon ma fof juulɗa. Subaka noon, haa wonɓe tinni, haa wonɓe kees, fof ko fof jom juula subaka. Amadou ari, min woni Amadou Pikine, ɓaade ka kooro o janngo, nannga o.